Assalamu alaikum wonɓe darde Thiama TV mi salminimo kala inde mum e yettore mum larende murtinan woni ko hewti e Dakar Sénégal jougol ñande jurde e bimbi julde ɗum ko honto waɗata maison de la culture de sexe a anda a landoto ko honto waɗata c'est-à-dire ko ka Blaise Diagnol woni min souvent mi wowlanay on ko honto iwroton ɗon ara ka maison de la culture par ce que ɗon andi ɗon ko maison de la culture mo anda hoorema kala façon ko watte ko ɗon waɗete ɗum ɗon ko honto ko Medina Dakar no inne Tillel e so ari fa ari 25 on anday kon to woni maison de la culture de seƴƴo woni donc haray hande ko addi en tigi tigi on ko andingo Thiama on hande Boubacar Horoyano nder ɗo Mariama Kankalabe no nder ɗo ara mi tawi Mariama Kankalabe la reine de Mourtinan wa joɗade merci beaucoup Mariama Kankalabe hewti ɗo ka Thiama TV hande ko addi men ka Mariama Kankalabe ɗo ko juste andingo Thiama on himo ka hôtel makko ko ɗo Mariama Kankalabe la reine de Mourtinan donc ɓe choisi rewɓe ɓen ka worɓe ɓen ka fayɓe ɓen ka tosoɓe ɓen ɓe wi e ngal ko Mariama Kankalabe e Boubacar Horoya jointa ɓe ka maison de la culture du Tasset Médina Dakar avant taw yo mi foƴƴi mi inna Thiama TV salmini Mariama Kankalabe salamu aleykum wa aleykum salam mi hiwrike Thiama TV mi hiwrike wonɓe landarde ɓen fop kala ka jooɗi e o say ɗo mi wiɓe tawi hiɓe jang min kan alhamdoulillahi miɗo e jang la reine de Mourtinan mi wima Thiama TV ko paykum markum ambition paykum ko gandanɗa hoorema en tout cas dariɗo fi culture guinéen o ko moƴƴinani en Thiama TV avant yen wowlu fi goɗɗum ko honɗum yiwɗa e on télévision wiyeteɗo Thiama TV d'abord voilà ko télévision marɗo sens ko télévision tawata ko télévision holoraɗo e nder leydi Sénégal wonɗo e fi ɓantal guinéenɓe ɓen e fi ɓantal culture on donc haray en weltanto taw kanko fondateur Thiama TV moyne wuuri guiɗo Thiama en wimo ok wuuri guiɗo Thiama ok ay ko an walla majjinde parce que non il est le meilleur miɗo innimo bon sens et bon courage parce que ɗum ɗo hino ɓanti fi sengo menen guinéenɓe ɓen ton min daara e Thiama TV surtout ka ɗuma ka internet min daara emo moƴƴa noon min innimo jarama himo weltana yo Allah ɓurtu ɓeydude ɓantal ngal e doole ɗen hokkamo kutu ɓuri ni quoi parce que télé on himo siiva en tout cas moi j'adore Mariama Kankalabe la reine de Mourtinan hande a yimi Mourtinan yaaden Thiama on apprécie yimuɗa faabelan Thiama on apprécie yimuɗa morceau ji goɗɗi goɗɗi o kadi Thiama on apprécie ha hande hewɗa ka alliance sous région pour ñande julɗe bimbi julde ko honɗum prépareɗa SCR des groupement on fof min anda nde ñande ko hon paɗe honɗum e watto yagol ka maison de la culture Mariama non non eɗa andi ɓay wowa koye ngal ɗo fuɗɗi donc en waɗa ha timma quoi lellata min mi hewti Dakar ɗo mi hewtidi e orchestre complet groupe an on ɓe hiɓe ɗo andi ɓawona ñande wo ñande waɗata nden ko ya waɗu ha yo naranayo lillu haray miɗo inviti noon famɓe yam ɓen fop kala fanƴo Mourtinan kala fanƴo Mariama Kankalabe haray nden ñande himo sabba o yoɓo noon ko lellata saabu mene meɗen addori ko lannata acca Mariama Kankalabe la reine de Mourtinan filtrim allevi bobo en aro e won question ɗon par ce que a hewta ka plateau télé aɗa jooɗi jamma fof no suivre ma mais fof ke mbiɗa a suivre seeɗa par ce que hande e Mariama Kankalabe woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema Thiama fof jeyimo Mariama Kankalabe ko jombaɗo wondi e moodi Mariama Kankalabe et ala difficulté fewon ɗo ni e kote ko wonɗa yalde ko ɗi concert ji difficulté fuu sala kono noon détail on en waɗa emo ñande mi yehi ka télé Thiama TV parce que il faut que mi hewta toon mi hiya toon mi weltano wonɓe gollude ɓe mi weltano kanko fondateur on on question ɗon en gayntotomo toon yehen kadi gayntoyoɗenmo duta sek si Allah jaɓi ñande julde e ɓembi julde par ce que mi nani ɗayna no weeli kawela dis-moi ça kon ɗum wonɗum no weeli kawela DJ Bella no weeli kawela jon ƴettuɗon ko an gandi ko ɗum ɓuranma ko ni mum weeli on ɗum weeli walla wela wolani ko weeli e wela kon no Dakar no weeli ka wela
no weli ka wela mi landi mi pose question minni no weli ka wela donc si no weli yala no weli si wela ara wela donc gilar dan no weli donc ay hanki fambe mabbe fo wadi dolo koy Mariama Kankala be weltini lankade be wadi dolo koy Mariama Kankala be Boubacar Horeya be gayni kade be wadi leppi parce que avant d'être la reine de Mauritanie c'était la reine de leppi be andi di cionci men bantugol cionci men di bornagol cionci men di mantora di no wela lan depuis law si mi duyti dum ko de balde do hari ko dum tumi wattotono e dulle ko non kade mi be kambe foy be wadi dolo keji be haddi gude leppi be tari leppi non j'étais trop fier de ça et oui be merci kambe kade merci déplacement on hanka aéroport merci à vous Guido Diama merci et beaucoup alliance de la sous-région vous êtes les meilleurs merci beaucoup hande do ko men artum hiwra golma andinama télévision ji no bawma parce que hande ko gotum si innama si men jore ka télévision ji men inni en fottu ko passé télévision ji foko gotum ko menen taw do fottude si jama on fotta donc wara ko addi men hande ko juste salmingol maka résidence ma do e weltanoma andinama jama on no habbinoma donc be yima e der Sénégal haray jangoyda ka plateau Jama TV salla jabi donc e wobbe go kade goddungo haray kon dum marda ko akkira men ka Jama TV awa hande kadi belele unya bay Mariama Diallo nati Kankala be ka kande production hewti fo no welti worbe ben no jenti rewbe ben no sabbi fijundar no sati no weli ka wela dunda no weli ka wela he no weli ka wela kela gol no weli ka wela no weli ka wela beko no weli ka wela. Très bien Jama TV, à tout à l'heure. Non andi sengi wi e Mariama Kankala be toujours don andi ko Boubacar Horeya e Mariama Kankala be ko be woni wadde face à face be wi non Boubacar Horeya mi do yiri mo goddum ko wallahi azim hay min mi sikku no wana non kono alhamdulillah tabarakallah progressi yalla beydu Boubacar Horeya no Sénégal Jama fo no andi ko no Boubacar Horeya woni wadde Boubacar Horeya no décidi Mariama Kankala be den no hotare mo wullude